Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Windere TV onon kala on calminama e mbaji koktidinti en jetti Allah tigui dokkuren katande e bawal ha mbawen artude e émission meɗen fodde taw waɗanta on ɗum ko Siba debbo mo hoore fonde Thily Boumé Diaby émission fodde hande gartaten koye nder galleji men gartan kadi e rendo ngo nde wonno eɗen gandi leydi ndi dilli te ala ko dillin ɗum so wona ɗiɗo ɗannule ɗi ganduɗa ɗi ndewani lawol won hen ndeysan nan joodi e galleji mumen jiyani ɓesguji mumen ñamata jarata donc addani ɗumen caɗele kewde holko saabi ɗum saabu ɗanle ɗe ganduɗa rewani lawol bandiraɓe kono so tawi en ƴeewi en ƴewtidima ko ɓuuri hen hewde noon tawat ko jinnaɓe mbaɗi saabu en jii won hen ene jogui natteji mumen jaaha teggita natta 1 million 1 million 500 2 million ille totta ɓiye waɗa ɗo hen investir ala bita ko yo ɗanno saabu oyto nana ɗanni mahi huɓere oyto nana ɗanni dañi ɗum kono yataw ene fesa e ma joɗade ɗo hen e ɗangal foof yataw tan dañal ene fesa e tina ma kadi neɗɗo so tawi aɗa foɗono hunde yataw ko ɓural kono en jii ko ɓuuri hen hewde caɗele nana mbaɗa hen won hen jaaha e dow jaam jetto e dow jaam kono pour daña liggey ni ko caɗele won hen kadi jaaha keddo e lawol won hen ni nani ɗo hen tottiri jawdi mumen en ponno liggade hen jawdi mumen nana jooɗa saabu ƴetta 1 million 2 million mbaɗa dépôt wima ko janggo ko ɓawa janggo ko lewru ko lebbi ɗiɗi ha kalis seeya pourtant ɗum ɗo aɗa wawno liggora ɗum ɗo hen won hen kadi nana kippi kees won hen hande yummiraɓe ne joguino avec walla ne joguino hen kalisaji jani taw ko pied pina subaka tan mbiya kalis koko wujja taw ko ɓiye tottuɗa ɗannure ɗum kadi ko caɗele bandiraɓe gattina hakkille jumeɗen no fewi wona ɗannade tan woni dañde jawdi ko gonga so tawi aɗa ɗanno aɗa yiiɗi dañde aɗa yiiɗi ɓamtade mais raw to poɗɗa rewde ɗo hen ha tenti noon e laabi ɗi ganduɗa ko laabi ndiyam en jii hande ko ɓuuri hen hewde nden mbiyeteno tan ko worɓe rewɓe joni ni ene ɗanno jeeya ɓeɗo hen ko sowiɓe jiya ɓeɗo ene mbambi ene deggina te ala to ndewata so wona e ɗamɗo ndiyam min miijoto tan min kam mbimi ɓeɗo est ce que ne gonde hakkillaji mumen yalli tacca yalli mbasa taccude ɓe mbi ene gatta wuɗɗitade ɓuuri ɗum so tawi aɗa ɗanno rew to poɗɗa rewde ɗo hen hande en jii école aji meɗen sukaɓe hay jangguinoɓe hande dañani hay jangguinoɓe hande sukaɓe meɗen dañani ɗum saabu kamɓe foof ɓe naati e nder ladde ko gonga leydi ndi ene muusi kono kamɓe ne poti wadde hakkillaji no fewi ɓe ƴeewi ɓesguji mabɓe ɗi ganduɗa nana jaaha ene mayiya e laabi nana jaaha ene kalkuyo kamɓe ɗe poti joɗade ɓe micco no fewi ha tenti ɓe ganduɗa kañumen goni e laamu he bandiraɓe hade neɗɗo walludema noon ko an wallata hoorema holno ballita hoorema so tawi a heeɓi kalisma rew to poɗɗa rewde ɗo ndewa to poɗɗa rewde ɗo hen daña ko poɗɗa dañde ko jaaha e jaam garta e jaam hakkille ma deeƴa kono so tawi a ƴetti jawdi ma a rewni ɗum ta fotani rewde bandiraɓe ko caɗele ɓole jiyata hen caɗele ɓole won hen jeehi daɗi kono won hen nana keddi e ndiyam won hen nana keddi e laabi won hen nin jaaha ha natta andude holto payi gayni kalis tampi keyɗi ɗomɗi te woni a wawa ruttade to gumminoɗa to woni a wawi yettoyade to gonɗa to bandiraɓe ɗanɗe ne moƴƴi ha maayi saabu so tawi a yeehi a yiiɗi ɓeydade kono to jaata to kadi wattu hakkille no fewi sa yeehi holko tawoyta en jii e portable uji meɗen mi ɓurani on andude en jii hande won yaaɓe ndeysan ngala ko ñaami ngala ko yari ngala to leeli joni ko ma gartire so gartirama woni tampere ma heege ma ɗon ko ma jawdi ma a perti min dal mbiyan ko e wasade bandiraɓe so tawi aɗa ɗanno rewto poɗɗa rew jinnaɓe kadi oɗon jogui pas de responsabilité wona aɗa jogui natta ma tan walla aɗa jogui kalis ma tan aha kaari yeehi annene alay saago ngala jaaha wonɓe ganduɗa hande nana ñamli kalis en totti suka mumen yo ɗan ɗum koye woni mawiye e ladde pourtant ɗo henne ɗo so tawi a dañi ɗo 500 000 ma 1 million hay so tawi ko 50 000 dañƴa ɗo hen so tawi ta hakkille ma nani e jooɗade hakkille ma nani e yidde dañde hakkille ma nani e ko mbatta ko wallahi Allah soynatama
kono ƴetta million ŋaji ma ƴetta ujunnaje ma mbaɗa e ngal ɗo ɗanngal tampa kayɗa ɗomɗa no mbimi nani ni jawdi ma yaha ha laaɓa won hen ni ne dafe e laabi gartire ɗum kadi ko probléme kadi bandiraɓe ene waɗi lor kala ko waɗi lor moƴƴani wat ko poɗɗa wadde ko mbaɗa fodde ma keɓa fodde ma so tawi a waɗi fodde ma tan ma rew to poɗɗa rewde ɗo a tampata kadi so tawi jomum ene yaha yata aɗa jogui jaatiga won hen hewɓe hande yimɓe gummi men e ɗanno tan minen yumiya jaaha ala jaatiga jaaha ala to kuccuɗa ala to paaɗa ko probléme so tawi aɗa jogui hunde ma seeda ma e cetto kuñal ma e kala ko mbawɗa jogade so tawi a dañi ɗannande mum sa daña ƴetto jawdi ma joɗɗa ɗo liggoɗa woni hen nanɗo hen liggi hande ko kalis ɓe jogui eɓe jogui galleji mabɓe eɓe jogui gurdam mabɓe moƴƴam taw ɓe jaltani leydi ndi ni ko ɗo ɓe goni eɓe liggo par ce que koɓe jiiɗi ko ɗo woni e leydi ndi kono an mbiyata ko ɓaade tan mi ɗannaki e aɗa yawa wadde hunde aɗa yawa yeyde walla min wattani walla mi wattani min mami ɗanno tan bandiraɓe ɗanngal noon ko Allah jogui ɗum yaade yettoyade ko Allah weela haade ɗum ɗon wonɗo henna liggoɗa kala ko dañɗa mbaɗa e hoore ma mbaɗa e ɓesgu ma kono wona ko dañɗa fof dendinaka e aɗa waɗa dépôt a anda aɗa yaha anda yata kalis ma ñaame jaaha a yettoya jaaha keddoɗa hen surtout noon ɗanle ɗe ganduɗa min kam mi jaaɓi ni jaaha ndewa e lawol normal hay soko bisuji an andi kono rewde lawol ndiyam no ɗum wondini ko hulɓinade bandiraɓe gattinen hakkille men no feewi hakkillaji men no feewi jaafoɗon kadi ɗanngal wona yaade tan woni dañji wona ɗannade tan kadi woni dañji kala to mbawɗa wonde yata ko ɓuural kala to mbawɗa wonde ardin hakkille ma gardina kadi so tawi aɗa yiiɗi dañde hay so tawi ko ɗo gonɗa sa yiiɗa dañata daña toon ne kadi aussi ko noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko Oumou Sy Ba wonno debbo mo Horfonde Thilbou Muy Ndiayɓe bandiraɓe hebnoɓe ɓe ganduɗa yettoyade yo Allah uddit ɗumen Allah ɓamta ɗumen kamɓene ɓe gandu won koɓe goppi kala ko ɓe dañi toon kadi ɓe naftoro ɓe mbi seeɗa ala ko barke woodi ɓe ganduɗa kadi ndeysan nani e lawol keɓani yettoyade yo Allah newnan ɗumen kadi no jettori ɓe ganduɗa kadi ndeysan nanɗo henna ene jiiɗi yaade Allah no wawi jomum Allah nawnanaɓe kono yoɓe daw e lawol poccugol lawol pewgol mbiɗa sikki ko ɗum tan woni alhaali o ɗum no bandiraɓe Allah jarama on jarama ko Oumou Sy Ba wonno debbo mo Horfonde Thilbou Muy Ndiayɓe ha saaha goɗɗo inchallah rabbi e jewta men goɗɗe